en jibino kam ko ɗum woni barkinorgol ɗum noon ngol barkinorgol yo Allah ɓeydan en ɗum barkinorgol ngol kamɓe on baɗaɓe no ɓe on noon nelano on du'ano tagore nde meɗen toro on Allah baɗɗo on ɗon o no jaabinan en du'awuji ɗi no Allah jaabinan on du'awuji ɗi kala ɗo du'i on yo Allah jaabin du'a o kala ɗo ɓe mooli ɗon moolare mon yo Allah jaabin moolare nde yo Allah jaabin ɗum e tagore mon nde barkanelaɗo Allah sallallahu alaihi wa sallam moy ɗo wonɗo moy makko Ceerno Saïd mo welti ha kanko woni almami o makko woni almami sar nde o kono noon almami tuma yesiri ɓaawo yii ɓaawo e mum ɓe tawa ɗi miijaniɓe min heɓe horomen kay boye horomen daɗoyɗa hono Allah wallirta men ha men daɗa no Allah wallirta men ha men ɓe daɗoya tawi noon hono ceerno en moƴƴere Allah e bawgal mum ɓeni gari e mon ene baliro on en ɗo no ɓenni gueɗe billahi kanko de keɗɗo Islam o welti makko kam ceernaji o emo welti mon tori Allah ina ɗo Allah jaabinan ɗum julɓe ɓe Allah jaabinan ɗon ɓiɓɓe julɓe fof onon kadi jahoɓe ɓe yo Allah wemnan on ɗare ɗe no moƴƴi no Allah wemnan on du'awuji ɗi barke Rasulu sallallahu alaihi wa sallam jaabuɗa ceerno ko weltare tan jamni moye dow konngol ma moye ko ɗum waɗi mo jaabin ko mammo mo welti sabu ko kanko walla ceerno wi baɗo wattu o yoni o wi tawi woodi faalaɓe nangude laawol tijaniya ko bisimilla maɓɓe rewɓe e worɓe ɓe ngara ɓe jagga laawol ngol kala mo nangano jiɗɗo nangude ɗi wela no arta townanama rewɓe ɓe e worɓe ɓe ngunoɗo kala wimin mi nangunu rowani walla rowrande ɗiɗo e golle tudde ngol kam a woppi ɗum nangi ɗo neɗɗo mo wirdaki yiɗani umre on kam an hen ɗintinto o birtoɗo tawi koye oɗo bimbi o ɗi wawi heyɗintinde kono boppuɗo o kam ma ko balɗe seeɗa ɓaɗi a wawaɗan yobde an kam ko a nagirat Allahu nafoore ɓolde mere wonta yo Allah wallu noon yo Allah nen bijaahi sayyidil wujudi sallallahu alayhi wa sallam Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim ya Usman Udules. Ceerno Saïd o wi embo faala jabtade jaade konngol ceerno en ko jaargol tan konngol ceerno o wi hande kala garɗo ɗo ma haalanima laawol l'islam haalanima laawol Seydina Ahmad Tijani on kadi rutti haalanima nafoore laawol Seydina Ahmad Tijani radiyallahu ta'ala anhu on ko yiɗanima on ko jiɗo ma aduna e lakara on ala ko yiɗananima sabuna hande e oɗo aduna ko ɗare ɗiɗi petgol ɗon ɗe ɗare ɗiɗi noon ɗe kala jiɗanɗoma ɗe gorade majje ɓurgal teddude ngal yo andu on nde ko jiɗo ma o nani haala ceerno ka o weltori mo jaari ceerno no feewi mo jaari en guyi ɗo o holli en neɗɗo on ko kañ salto nande e jabde o haala ko kono noon toɓo moori on jiɗanama kombo yimɓe ɓe jiɗirta gargol ceerno en wona enen cuɓiɓe mawniniɓe gokkiɓe koɓe gokkako
ko Allah ene laaɗo mum dokki ɓe Allah ene laaɗo mum okki ɓe ko Allah ene laaɗo mum okki ɓe ɓe noon haysi ko teppere nde ɓe noon hayso ko teppere maɓɓe ɗe tan yaaɓi ɗo saare moɗon ɗo saare mon ɗo siko dulaji goɗɗi han boɓɓa tawa teppere ɗi nokke siko dulaji goɗɗi han no jamanu nama ɗum haa ɗo ɗo jobbo mari ɗo ɗum noon koccen jaggen laawol Cheikhna Ahmad Tidiane keɓen moƴƴere Allah wonde e maggol nde jiyen ɗum gilaaga aduna ga en kaalani kam haala lahara jiyen ɗum e ɓesguji meɗen barke gonɗo heen o caggal en jii enen tigi e meɗen o wii ɗum koye Tidiane tan woni ko heɓoto laabi ɗiɗi keewi kono ko Cheikhna Ahmad Tidiane hokkako laawol suufiyanke ala keɗɗo ɗum noon seernaɓe suufiyankoɓe maɓe piiw ala e maɓɓe jedduɗo kan haala eɓe jeddodira wamma ko Cheikh Tidiane Sarif haali ko gila o haali ɗum ha han hay goto yeddani ɗum neɗɗo noon so tawi haali ala jedduɗo wona wonde mbawdi a wawi yimɓe ɓe wona wonde ana ɓuuri ɓe doole ɓe jeddani ko goonga neɗɗa Allah ɗi holli ɓe ɗum noon jiiɗanen koye men ngol ɗo laawol jaggen pelliten cooboɗen heen kadi batten heen hakkunde meɗen jokkere enɗam hakkunde men batten heen hawrude enen piyu gonen neɗɗo gooto enen fof gonen neɗɗo gooto tawa kadi ko e dow goonga o wii ceerno wii ko ɗum waɗi battane yimɓe so tawi ɓe kawri so yiɗi taw ko ɓe tato paama ujunere woɓɓe ala ko wawani ɓe ɗum noon tinnoɗen kawren gonen neɗɗo gooto gonen tijaniyankoɓe gonen e laawol he kadi gonen yimɓe ngal ɗo dental ngal dental Haji Mouhamadou Ibn Saydou e dental Seydi Ladji Ali eɗen gona tijaniyankoɓe gonen tijaniyankoɓe ceerno Alhaji Mouhamadou Ibn Saydou inchallahu nafoore ɓolde mere wonta yo Allah wallu noon yo Allah reen bijaahi sayyidil wujudi sallallahu alayhi wa sallam allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim ala noon kala bawoɗo jaaboyaade ko gollani ala kala bawɗo jaaboyaade ko gollani fenade heccaro awa ɓe ballata en on to mbandan ala ton ɓe ballata en de ɓe noon seeɗenɓe ko ɓe balla en jaɓi han so en jaɓi weluweluji aduna ɗi boppenɗi nangen gonga ɓagen ɓe weluji lakara ɗi weluweluji lakara ɗi ɓagen ɗi to si en ɓagani Allah wi en goni paalaɓe gese aduna noon nawya gese lakara nawyara man nawyarade bakkiloɗen noon ko jotte ɗon hatta heɓde gawri hatta aynoyde hatta waɗoyde service hay hunde ɗum ko haɗata neɗɗo ala sowona ɗi ɓeydama sowona ko ɓeydade tan wonta assalamu jafoɗon moy ceerno yaafo konngol ngol juuri ha ɗo kam newi kama lazimi waji سبحان ربك رب العزة الحمد لله رب العالمين yo Allah jaɓanen amini yo Allah humto haajuji ɗi yo Allah reenen barka nabi Mustafa sallallahu alaihi wasallam ceerno wi mo yimɓe ɓe kadi yedaka heno moƴƴi no Allah rokku en wattude ni mo wuuri ɓeydoɗen tinnade e daka he mo wi en duwanima kala leydi ndi piiw
nde Allah watta e mayri deejre Allah waɗa e mayri kawral Allah waɗa e mayri ɓerɗe men nde piiwgoto goon kala ko wonno gandu e hakkunde meɗen no Allah ittanen ɗum waɗina en jiɗodiral kadi no Allah sembinan en l'islam o e nder leydi he mo yi enen gandi de ɓooyama sippirede kono noon en gandi ɗe heddi mo yi ɗum noon no Allah newnu hankanti leydi ndi ɓuritano l'islam o ndi wona leydi l'islam mo yi ɗum wona ko sattiri Allah mo wi en toranima ndi ɗum kadi no Allah nabrudi yeeso no Allah uddit arsigaji ɓiɓɓe leydi ndi kadi Allah renani taw ko arsigaji ɗi ganduɗa wona jomum heeɓi han ko bewat o taw ko nafat no Allah semminanen tijaniya o kala dariɗo wi o ko firta o tijani en mbaɗi Allah ene laaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam hakkunde meɗen e makko no Allah heedan en e makko no Allah reen no Allah wallu bijaahi sayyidil wujudi sallllahu alayhi wa sallam allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim. يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون ما تجزون ما كنتم تعملون. يا أيها الذين آمنوا توبوا إلى الله توبة نصوحا عسى ربكم أن يكفر عنكم سيئاتكم ويدخلكم جنات تجري من تحتها الأنهار يوم لا يخزي الله سيئات الذين آمنوا وعملوا يسعى بين أيديهم يقولون ربنا أتمم لنا نورنا واغفر لنا إنك على كل شيء قدير. صدق الله العظيم. وخيرا وأعظم أجرا واستغفروا بالتي أحسن إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله وهو أعلم بالمهتدين. عاقبتم فعاتبوا بما عوقبتم ولئن صبرتم لهو خير للصابرين. واصبر وما صبرك إلا ولا تحزن عليهم ضيق مما يمكرون إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. kala gonɗo jiɗɗo jaggude laawol Cheikhna Ahmad Tidiane radiallahu taala anhu yo ar ceerno wi en kaali haala maggol joni joni o wi kadi nokkuuji ɗo ngol jaggeteɗo ɗi ɓurodiri ceerno wi jaggude laawol ngol to Daaka e hono ɗi sifaaji Daaka mo wi jiidata e jaggugol bange goɗɗo mo wi ko goonga enen nganndi piiwdi selli kono wa amma okkiroɓe ɓe ɓe jiida ɓe potaani mo wi ceerno en si gokki jiida e ko almuɓe ɓe gokkirta mo wi piiw noon ɗi selli mo wi ɗum noon kala paalaɗo nangude laawol ngol wirdo bisimilla mum arɗo ok jagga
heddiɓe ɓe kala nango heɗo wona heɗade ñaara tarbiyeji ɗi ko nogaade tati sarɗi gadano ko ceerno dokkowoma o yoto ko jogiiɗo yamirore sellude jokkodinde ha yetti Cheikh Ahmad Tidiane radiallahu taala anhu ideal dokke ɗe ɗo yota wala e wirduji waliyaɓe sabbinoɗa sabbi Tidiane o tan jogorɗa tati a juurata ko waliyaɓe guurɗo hene maɗe sownata ko annabaɓe sahabaɓe Tidiane enkoɓe kaƴirɗa juurade ɓe noon ko juura goɗɗo yiddorgol hakkude maɗa e Allah ala ɗum mbaɗanta ɗum tan ko annabaɓe e sahabaɓe e Tidiane enkoɓe e ceerno dokkuɗomo lawol ngol nayi waktuji ɗi joyi mbaɗetaɗi ko ɗum ɗalɗo tawi ganto ala joyi a yiɗat Cheikh Ahmad Tidiane radiallahu taala ko ɓuri ko jiɗɗa nenema e bamma e kala ko yiɗe e kala ko ene yiɗe ko na Allah ena ɗum sallllahu alayhi wa sallam ceerno dokkuɗomo kadi ɗum noon jiɗirtamo jeegom a hoolata ko hoto Allah holko woni hoorade hoto Allah ngana moƴƴere ko haala e laawol he tan jaaha mbaɗa ɗum hoolare aɗa golla ko Allah yiɗa ala a waɗata noon sa nangi a ɓeyɗo ɗum hulde Allah golla jamiroje Allah goppa kadi Allah ko sari ene ma golla ko sari han ma goppa jeeɗiɗa yennata Cheikh Ahmad Tidiane radiallahu taala anhu a waɗata gaño makko seydi jeetati sa nangi wirdu ndu a dumoten ha ma ya woppata jeenayi artibat kala ko nanɗa ina haala hen e moƴƴere mbaɗa ɗum ko gonga ina jeeya hen seeɗa kaalaɗo so tawi a nangi lawol ngol aɗa naata aljanna ko alda e hasbede e leftede ano e nenema e bamma e miniraɓe ma e siraɓe ma rokkuɓe ma rewɓe eɓe dokkuɗa rewɓe fof fof tawi koɓe julɓe eɓe gonɗinnanaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam ɓe jeddani Cheikh Ahmad Tidiane radiallahu taala anhu kamɓe fof fof eɓe naata e sababu an goto e wittade wiya ɗum ɗo holno wonirta gonga ala a gonɗinat tan nde tawno ɓuural ko Allah jeeyi mo o jola o rokka no o jola o rokkira sappo e goho a fadata ha dokkeɗa nden mbirda sappo e ɗiɗi sa rokkama mbirdoyta ko dental so tawi ko a gorko sappo e tati nokkure toon ene wiye jawharatul kamali a wirdata ɗum so wona taw ko laaɓal timmirngal ndiyam holko wiyete laaɓal timmirngal ndiyam nokkuma ene laaɓi tontima ene laaɓi ɓanduma ene laaɓi aɗa wondi e salligi ɗeɗo laaɓi nayyi kala hen manque ngel lomtinta ko jabinogal salatul fatihi sappo e nayyi a tikkata a tikkodirta a añanta hay juuɗo goto tenti noon e musidɓe ma Tijaniyankoɓe sappo e joyyi a hoynata wirdu o holko woni wi hoynude wirdu ndu waktu wirdugol yonata o ala gandu kaɗɗoma wirdude mbasa wirdude ala a waɗata noon so waktu wirdugol yoni tan a salli to juula mbirda sappo e jeegom a fadata ha keeɓa yamirore ya rokkirde puɗɗa rokkirde sappo e jeeɗiɗa hormina teddina mawnina kala mone askikino e lawol Cheikh Ahmad Tidiane radiallahu taala anhu e mawɓe hohoɓe lawol ɓene ko noon teddinirtaɓe sappo e jeetati saɗa wirde ɗo jooɗiɗa ɗo yoto ina laaɓi sappo e jeenayyi ɓanduma e tumtima yoto ina laaɓi nogas saɗa wirde so tawi ko e dayiroji ko gonɗa ɗum ko e jeese musidɓe maɓe tan puccitta so wona noon ko e ɗanngal gonɗa ka jolɗo ka baɗɗiɗo walla aɗa yaara koyɗe ɗum kala to tiinema huti ko ɗon puccita wirda nogas e goo saɗa wirda a deƴƴat ndeeƴa a haaldata hay goto garɗo haaldi e ma kadi a jaborako so wona taw ko nene maɗa walla bam maɗa walla ceerno ma dokkuɗoma wirdo o debbo desaɗo ina wattana hen joom galle muɗum nogas e ɗiɗi saɗa wirda a tawnan mbaadi Cheikh Ahmad Tidiane radiallahu taala anhu mbaɗa aɗa jooɗi yeeso makko aɗa ɓeyditoromo aɗa semminoromo aɗa barkinoromo hakkude maɗa e Allah ko ɓuuri towde e mawnude e nafde ko tammude mbaɗi nelaaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam nogas e tati saɗa wirda aɗa anndi karfeji wirdude ko firata a janngat ha sella keɗoroɗa mana o ɓernde ma so tawi a annda ko karfeji ɗe pirata a janngata ha noppi maji nanta ko kalata ko beela an e ɓernde ma nde e haqqille ma o onon koko oɗon ndenda cuuro ɗum e ko gollata ko allahumma salli ala sayyidina Muhammad sallam ganniɗe wono nangalam carati ken ɓatte fatiha salatul fatih ركام لازم وظيفة يجد ومو يسمع ركام لازم وظيفة يجد ومو يسمع كانوا يعلمون يعلمون hali hadiyaji ɗi ma ko waɗa so tawi timmi golle ɗe timmintirinama nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam
nde wonno enen gandi ko makko woni dammugal ngal ceerno wi si tawi aari haa e dammugal he a fuggat a honkat gudihaneɗa natta mbo wino en keɓ andude no timmode ɗe golle ko hadiya nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam mo bateno tinnoɗen heen mo wi nelaɗo hadiya hunde waɗɗinde mo wi hay sinno ko jihaadi ɓe jaano ata nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam ko maageɗal makko ngal yalta nde ko heddi ko yaltine ndeke ko timmitinirde jihaadi mo wi kala ko keɓɗo e jihaadi e ko Allah woodi joyaɓal ngal e nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam maɓe goodi ɗum mo wi enenne kala ko gonuɗen ɗo mo wi caggal ko baɗanɗen Allah ko heɗiri ko ɗum ko nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam baɗanɗen ɗum mo wi ɗum noon no en battino e hadiya hen no feewi battiɗen mo ɓattoroɗen mo hakkude meɗen he Allah beela ma o timmininan en golle ɗen o yettitinna en no foti yettade ɗo timmiɗen no moƴƴi waɗen hadiya o no moƴƴi timma hadiya e no moƴƴi ceerno wi wa aleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu ceerno wi salmini dental ngal en calmini dental sincaɓe ɓe ala mo ɗacciɗen saminagu kadi hay goto yettode wodani Allah hakkude sincaɓe ɓe e Madina ɗum ko Allah waɗi ɗum gila to enɗam haa to almudagal eɗen gandi ceerno Tidiani gonnoɗo ɗo e saare he o ceerno waɗirnomo ɗo ko haa golloramo e saare he e diwan o fof alhamdulillahi rabbil alamina haa Allah nawtimude jooɗigo ko almuɗo o wi kanko ceerno jooɗiɗo ɗo o wonko ande almudagal ceerno Amadou Tidiani Diop nde wonno ɓe jododiral no feewi o wi jododiral ngal kadi ne jogii sababu goɗɗo ceerno Tidiani ceerno Basiru ceerno men ceerno Mouhamadou Basiru Thiam ne horsinoma no feewi ene horsini ceerno Tidiani no feewi o wi kanko on andi ɗum o wi kanko e ceernajo o ɓe jewta ɗum sahaa fof o wi ceerno Basiru kadi ummota ko e hunnuko makko no on foti walludemo no on kadi foti yiddemo kanko en o jagdirimo noon no ɓay ko ɓiɓɓi ko nangirimo hono noon nde wonno no ɓe mbayi woɗɗodirde to banggue duuɓi o yiɗi haalde omo wawno wiide ceerno o ɗo ko suka kono ala o jaggimo ɗo o jagguno jinnaɗo ɗo hono ceerno Mouhamadou Basiru Thiam nde wonno Sinthiane ɓeɓe kala gollodiral mabɓe e ceerno Alhaji Mouhamadou Ibn Saïdou ha yetti ɗo ko ceerno men ceerno Mouhamadou Basiru wonno sababu o on doganno hen o wi ɗum mawɓe foti ko heddi ɗo koɗe gandi ɗum de gila o maɓɓe juma ha e geɗe goɗɗe geɗe kewɗe ɓe gollodiran noon e ceerno mawɗo koɗo ceerno men ceerno Basiru o ko ɗon ɓe kaɗanno on kadi ara ha ɗo saggitaɓe ittaɓe e wemre ɗum ko noon Allah waɗirno o wi Shoot.
فاتحة صلاة الفاتحة منفو أني وأنا عاجوج مودم آمين يا رب العالمين. آمين. آمين يا رب. آمين يا رب. آمين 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 Chernovi, yo anu jabal nabi kajagao. Chernovi, enen fof kettoɗen daka o ñagaro mo Allah tawni ko waɗano hikka ɗo ko balɗe jeego maayi mbaɗɗen hikka ɗo daka naata so Allah tawni en kadi ñagaro ko ɗon kadi cakol seni ko ɗon toɗɗa woodi ko joloy on tuma enani haɗum to communiqué ji kadi ko ɗum haala binnoɗo yo binnu ɗum woni alami yettoyi oɗon mi windani oɗo kadi daga ñagaro garoɗo balɗe jeego maayi alors salamu aleykum aleykum salam Chernovi salamu aleykum Chernovi assalamu aleykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu wa aleykum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu Nagana hadiah luar. Nagana hadiah. Jangan budak kami. Namun posisi di nomor di walau coba. Jogi bi nga kami tugli ga wecce jogi bi baji be nga kami tugli ga wecce nga dana la hadiya hay go ram Lato jogo ses malo jogo Landlord salmini chairman salmini dental fof dental fof salminama o wi bandiraɓe makko musidɓe rewɓe ɓe kamɓe kadi eɓe ñaaɗi ceerno e duwaw
wona e teddungal dendagal eɓe kadi ɗo o watte on ko duore eɓe kadi bañiraari ceerno en ɓe kadi ɗo ko welanta jawɓe ɓe ko kaales welanta men musidɓe meɗen Purofana lamɓe Purofana o e jargaji mum ɗi e seereme mum ɓe ɓe gari ɗo tawde ɓeɓe kadi e meɗen wona e teddungal dental ngal e ceerno Ibrahima Kakandi ceerno Ibrahima Kande o Kakandi wona e teddungal dental ngal kamɓe fof ɓe gari ɗo yon ko rabinaala ko jaben tan duwa o golleɗa kaɗe jogii barnamis programme mum wasifa gasi ko rewra hen ko so ɗum ɓeyi tan ko timmode duwawdaka mbaɗen anniyaji tan jaɓen duwa ko yiɗɗi ko kala ko ñi jokke ɗum so allahji jaɓen duwa o ceerno wi yo en mbat fatiha laabi nayyi salatul fati laabi sappo e ɗiɗi Kau, kau, lembir nih kami mau. Ajar ya. Saya kapan ini? Sudah. Lumière. Mun bao mà đúng kau sampulo harga eso kau sampulo dirga eso ni ko noon bandiraɓe tedduɓe yeeɓiyankoɓe Nangue TV calminal teddude faade mo jettama no feewi o ko dural seede radio Ali Thiam gandantoɗa tawre ngal ɗo e paƴama ko yettarama no feewi ceerno Siraji Thiam e sati muɗum e dendagal bandiraɓe arɓedda kam fof ngari ɗo juurade ɗum noon musidɓe tedduɓe ceerno wi mbaɗen fatiha laabi nayyi salatul fati laabi sappo e ɗiɗi ko ɗo woni duɗal ngal kalannoɗen haala mum ngal ko kangal woni ɗo ngal ɗo leggal gol bamma ko baba galle salamatu ceerno baba galle salamatu ko kañum waɗi ɗo ngal ɗo leggal en kaltino issa ɗo no ɗo yiitira o waɗi hen leggal ngal kono reftude hen nde kadi wonko wallata nde wonno nde arno ɗo nde eɓe gandi ko ɗo duɗal ngal woni la ilaha illallah la ilaha
Kurang jalan. Ibrahim. Adik tak. Ibrahim. Oh. Ceerno wi ko ɗo woni canale de o wi ɗum ɗo fof ko hen jeeya ha to ɓoyeto fof o wi kotkikine yaajno ɗo o wi ɗo ko nena Aissata wonɗo joom suud jibinɗo ceerno Cheikh Ahmadou afo makko o yummum ko nena Aissata wiyete on leliɗo ɗum ɗo fof noon ko dariɗen ɗo ko ko kawiraɓe makko mbaɗa ɗo en mbawa hettinde nokkuji ɗi ko ɗo tan woni ɗo hettinano ko ɗo tan woni ɗo juureteno kala garnoɗo ɗo ko ɗo juurotono ɗum waɗi ɗum ɗo hurla bandiraɓe meɗen seɓɓe ɓe toppiti ɗum ɗo ɓe pewɗum ha feewi gandiren noon wuro ngo wonno ko wuro seɓɓe e wuro fulɓe ko paƴama seɓɓe e paƴama fulɓe ɓeɗo noon goni egguɓe gari tawiɓe ɗo ceerno Moussa Diaw wi en calmini dental ngal fof o wi ñande fof ñande ceerno men mbiyata en o wiide alhamdulillahi rabbil alamina ɗum ɗo o wiɗanteemo alhamdulillahi rabbil alamina o wi musidɓe Sinthiane ɓeɓe ceerno nde min salmini on onon ko janngaɗo ko on gandude ko jagganama ononne kadi timmoɗon oɗon timmi ɓeyde tinnare nde ceerno wi ari salminde on ñaago duwaw omo duwano ɗum ɗo ko aadi men ceerno wadduno e ceerno Amadou Diallo Diop saka kala ñande saka ɗo faƴama ɗi heewa ñallede ɗo hande noon jaɓa noon min gantu noon hikka alhaali o addiri woɗani yimɓe ene yaaji ɓe mboɗodiri kadi ɓe pattis ɓe kodi foroya ɓe kodi ko bisawo ko ruttotini kadi ko propanato ɗum tan jaɓanon men on gantu ko heddi ko oɗon tinni ɓeyde tinnade ko yettude Allah tan ɗum ɗo ko neema mo ceerno en gaddani en ɗo kala jaɓɗo naftorde heɓi ɗum wona en mbaɗɗum sikki sakka o jantantoɗen laawol o hay hunde ala ko anni e bindi ɗum ɗo o yadata ɗo ko ɗo wi ceerno en tan ɗum waɗi min kulaani hay hunde e muɗum ko ɓernde laamɗe min gondini e ceerno en e dow gogo inchallahu taala ko ɗum kanko salmini on oɗo ganduran wasreɗo ñallede mboɗani Sinthiane sama ɗon juulte fana ɓenne kadi ko noon padiri ƴeɓɓuno walanede heɓata ko jaafoɗon jarnuɗen ko heddi ko ceerno jokirana on ceerno jokirana en ɗum on jaabima ceerno jokira ɗum waɗa du'a min baynima jarama ceerno nangidire juuɗe
bane limitan فاتحة صلاة الفاتحة فاتحة صلاة الفاتحة صلاة الفاتحة Kau. Kau, berbir nih kami mau. Agak ya. Saya tak bantu. Sudah. Lumière. Mun bao mà đúng. Kau sambul harga eso. Kau sambul dirga eso ni. ko noon bandiraɓe tedduɓe yeeɓiyankoɓe Nangue TV calminal teddude faade mo on yettama no feewi ɗo ko ɓuural seydi Alaji Ali Thiam gandamtoɗa tawere ngal ɗo e paƴama ko yetterama no feewi ceerno Siraji Thiam e sati muɗum e dendagal bandiraɓe arɓeda kam fof mari ɗo juurade ɗum noon musidɓe tedduɓe ceerno limbaɗen Fatiha laabi nayyi salatul fati laabi sappo e ɗiɗi ko ɗo woni duɗal ngal ngal kalannoɗen haala mum ngal ko kangal woni ɗo ngal ɗo leggal gol bamma ko baba galle salamatu ceerno baba galle salamatu ko kañum waɗi ɗo ngal ɗo leggal en kaltino issa ɗo no ɗo yiitira o waɗi hen leggal ngal kono reftude hen nde kadi wonko wallata nde wonno nde arno ɗo nde eɓe gandi ko ɗo duɗal ngal woni yo Allah wallu yo Allah ren o wi kiiɗo mongo o kin jeeten o wi kii ko kamɓe gawnoki ko Seydi Alaji Ali radiyallahu taala anhu o wi mangowi wonki Madina Alaji ki sa naati nder galle o bange ñaamo sara duɗal nayewal ngal mangore nde ko ɗo itta caggal ɓe periɓe jeehi Madina Alaji o neliga neɗɗo yo har ƴettanamo ɗo mangore awa toon en gandi o paƴama ina woɗɗi e mum kiin woni wonki Madina Alaji ki ɗum ɗon kadi paamiren noon e tarike he o wi ko heddi ko noon kawilaɓe makko moƴƴuɓe wonɓe sababu yo gandal naade leydi he Samba Julɗo en Fammora Gano en ko mawɓe moƴƴuɓe ɓe gimmotono payana
ɓe njaha Njaay Kunda ɓe jotodiri ceerno Aliou Dem ɓe ñaago ɗum yo rokkuɓe almudo ɓe gadda ga jangginanaɓe sukaɓe maɓɓe hawriti noon ceerno Mamadou jibinɗo ceerno Ibrahima Diallo radiyallahu taala anhu o on ina ɓaari Qur'ana ina yaha ɗaɓɓoygol ko duworte o wi on yo rew payana yiya nokku o duwodire ɗon wino ko ene yaha Lagine nden ko Lagine ɓurte yehede kisa noon o ari ha ɗon kamɓe Samba Julɓe en nde wonno eɓe gandimo eɓe gandino wayi wawde Qur'ana ɓe jiiɗi jaggude mo o wi kanko addimo tan ko hebde ko omo nawana ceerno makko duwodire e muɗum o hoota o hooti noon ɓe mbimo joni haadi ko duwari ɗaɓɓata ɓeɗo kawiraɓe mabɓe leliɓe ɗo ɓe ndendini 12 holsere ɓe mbimo nda naw duwanoyo ceerno nda naw ceerno ma duwanoma ɗo tan noon ɓe kaaɗi ko yettirongo ceerno Aliou yi nayi ɗi o haalni Kurang jalan. Ibrahim. Aduh, adikka. Ibrahim. Oh. Moji. Ceerno wi ko ɗo woni janale de o wi ɗum ɗo fof ko hen jeeya ha to ɓoyeto fof o wi kotkikina yaajno ɗo o wi ɗo ko nena Aissata wonɗo joom suud jibinɗo ceerno Cheikh Ahmadou afo makko yummum ko nena Aissata wiyete on leliɗo ɗum ɗo fof noon ko dariɗen ɗo ko kawiraɓe makko mbaɗa ɗo en mbawa hettinde nokkuji ɗi ko ɗo tan woni ɗo hettinano ko ɗo tan woni ɗo juureteno kala garnoɗo ɗo ko ɗo juurotono ɗum waɗi ɗum ɗo hurla bandiraɓe meɗen seɓɓe ɓe toppiti ɗum ɗo ɓe peewi ɗum ha feewi gandiren noon wuro ngo wonno ko wuro seɓɓe e wuro fulɓe ko pajama seɓɓe e pajama fulɓe ɓeɗo noon goni egguɓe gari tawiɓe ɗo ɓe goni jaatigueɓe mumen ɓe dokkiɓe ɗeɗo janale kotkiki noon ɗum ɗo fof koko hoɗano yo Allah wallu yo Allah ren والذي أنزل السكينة في قلوب المؤمنين ليزدادوا إيمانا مع إيمانهم ولله جنود السماوات والأرض وكان الله عليما حكيما إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا